Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala on, du'ano ɓurnaɗo tagi e fof on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeygore makko nden fof e sahabaɓe makko e kala wonɗo e lawol ɓeɗo. Musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan, waɗan on fof moɗon jaaɓe yimɓe aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol nde ñalande juma ɗo. Yo Allah okku en fof meɗen teddungal fi dunya wal akhirah. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol ñalande juma. Yo Allah yaafo dendagal mawɓe men fati ɓen, ɓoyndan e wuruɓe ɓen. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol nde ñalande juma. Yo Allah ndikkin kala nawnuɗo ma nawniraɗo. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala sabu teddugol nde ñalande juma ɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo dendagal fatiɓe julɓe ɓen fof, kala ka ɓe wawi fatorade e aduna o. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala marɓe ɓen fof, yo Allah on ɓeydan ɓe, ɓe jogaki ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Mi toriki Allah wonɓe e hoore laaɓe, yo Allah on lumbin ɓe. Haray mi natno ka ñalorma hun ɗo fi salmingol ɗon humpita on, humpita on hoore am. Haray inchallah meɗen arno juuragol mawɓe ɓen humpitoɓe anda so tawi haray hiɓe e jam. Min tawi ɓe e jam, alhamdulillah. Haray meɗen ɓeydi toranade ɓe du'a, jam e kisiye e cellal e ɓuttu, wondude e dendagal mawɓe meɗen men fof haray inchallah. Haray ɓawo ɗum ɗo, jama on fof weltanama, noddugol ngol, humpito, balle ɗen. Yo Allah yoɓu goto kala e meɗen ko ɓuri moƴƴude e jotti. Ɓawo ɗum ɗo, miɗo torano hoore an battane moƴƴo e dendagal onon julɓe ɓen fof. Haray ko weltanagol on tun, jarna on, sanna on. Haray andina on meɗen e jam ga, min landike sey kadi onon ka hiɗon e jam. Haray ni ni fewndo ka o vidéo wona waɗede ɗo, haray miɗo timbi Madina. Haray kala faaleteɓe yo min humpodir ɓen ka meɗen Lagine ga. Haray si o noddi e o numéro ɗo, min waway humpodirde. Ɗum haray ko 627 627 42 72 27. E fillito numéro on, 627 42 72 27. Haray inchallahu mi salmini jama on fop. Yo Allah waɗan, waɗan fo jeyaɓe yimɓe aljanna. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.